weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to boyinnaji to dunga bosoya dunga wuro alpha dunga wuro ceerno to dunga to ndulumaji dembe ndulumaji funeɓe to wuro soogi to matam to hoore fonde to cilon to guijilon to koɓɓillo ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno yaya dia to dabiya ha e nder radio ko kuri ko international ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie fodde temedde ɗiɗi camion taw ko dimduɗo marchandise uji umminoɗi e nder leydi Mauritanie nana mboloki e kerol ronkude nadde e nder leydi Maroc to leydi Sénégal Aminata Mbengue Ndiaye ittama e wonde jagoɗɗo kalfinaɗo ko fati o wattama e oɗo saaha joni président de HCCT woni au conseil des collectivités territoriales to leydi Mali militaire goto farayse najo mo hinde Barkan o wasi fittanu makko sara meneka to leydi Algérie ko nogas e ɗiɗi candidat dépose noɓe gam yiddeje e ɗaftodirede sumgoji hoorejo leydi ɓe elminama kamɓe foof ha heddima e oɗo saaha joni candidat ji joyyi to leydi Guinée Bissau catala bitegal CEDEAO ɓe noldi sete timmuɗo en tawe e oɗo saaha joni e nder leydi he yidde wallude leydi ndin no yaltiri e crise dawrugol to leydi Tchad ko landa wiyete ka MPS woni landa laamu kam ko kanka jooɗi e oɗo saaha joni wonde ka e jonde makka ko fati e congrès landa kam bisimilla mone kettuki hoto goɗɗe joni joni jañoɗen kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone dewo hoore bira tati lewru jolal hitande ujune ɗiɗi e sappo e jeenayyi kabaruji men e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudortoɗen to leydi Mauritanie ma en jaa ha to kerol hakkude leydi e leydi Mali e oɗo saaha joni noon hollirama fodde temedde ɗiɗi camion taw ko camion transport nana mboloki to frontiére hakkude leydi Maroc e leydi Mauritanie tawaɗi camion ngaji ɗi camion ngaji kala ko camion ngaji umminoɗi nder leydi Mauritanie dimduɗi marchandise ha teddi ene donki nadde e nder leydi Maroc koɓe noon ko hollirama noon koɓe haɗaɓe e oɗo saaha joni nadde e nder leydi Maroc taw ko douane Maroc haɗi ɓe nadde to nan cagga ɗum noon sabino ɗum noon ko caggal kay nde ɓeɗo wiyeteɓe transporteur uji taw ko wiyeteɓe les saharawi nde mbanno tikkere hofgo juuɗe men ko ɗum saabi kay oɗo saaha joni douaneɓe leydi Maroc katti warlaji kewɗi nadde e nder leydi mumen caggal noon nde tikkere hofgo juuɗe nde gasi wotoji joyyi taw ko Mauritanie naɓe keeɓino fattangue nadde e nder leydi e caggal ɗum noon ko ɗon tigui ɓe keeɓi yamirore yooɓe dutto kamɓe foof e oɗo saaha joni kamɓe temedde ɗiɗo camion ɗina gaari e kerol hakkude leydi Mauritanie e leydi Maroc hono no holliri kay oɗo biteɗo Mokhtar Wul Mohammed on ko joguiɗo konngol fedde commerçant ji e dongnoɓe autoji hakkude leydi Mauritanie e leydi Maroc ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono directeur hydraulique et de l'assainissement mo leydi Mauritanie e ambassadeur joɗaniɗo leydi France e nder leydi hen ɓe mbaɗi inauguré golle payodinde oɗo saaha joni ko fati taw ko golle patuɗe wallude région ngaji joyyi e nder leydi he ɗiɗo région ngaji noon guila ko fati eno keɓiri ndiyam taw ko ndiyam woni eau potable ndiyam jarateɗam eno ko wiyete assainissement e nder ɗina région ngaji joyyi tawi noon ko fedde wiyetede Union européenne e cetal bitegal agence française de développement ko kañumen tigi financata golle ɗe kala ko ɗeɗo pelle ɗi ɓeɗo noon financata golle ɗe kala ko ñande nogas jeenayyi e lewru yarkoma maydu ndu noon kamɓe ɓe mbaɗino inauguré ɗeɗo golle taw kadi ɓe puɗɗiri inauguré golle ɗe koto wuuro witego Nema Mohamed Jiddou kañum woni directeur général hydraulique e nder leydi Mauritanie Robert Moulier kañum woni ambassadeur joɗaniɗo leydi France e nder leydi Mauritanie yantude e Lionel Yondo kañum woni directeur AFD woni agence française de développement ɗo e nder
nder Nouakchott ɓe jeehi noon ha to wiite Katwan ene tawe e nder commune Bangu ɓe udditi to noon forage mawɗo no feewi jaaduɗo e jamanu e yeeso teddungal gouverneur mo hoddela Charqi projet o noon ɗiɗo projet ji noon ko fati e wallude ɗiɗo région ngaji 5 gila ko fati no keɓiri ndiyam e ko fati e assainissement jaru mum ene qime ha 15 million taw ko xaalis euro so weccitama e xaalis ugoy ene hawra 600 woni temedde jeegom e 15 million taw ko xaalis ugoy taw foof kadi ko koppereje ɗe fedde wiitede union européenne e ngal ɗoccatal wiitengal AFD woni agence française de développement ko kañumen jaltini ɗen koppereje ha laaɓi ko ɗiɗo région ngaji 5 noon woni tigui ɗi projet ji ɗi joofi ko wayno région mo Asaba région mo Gorgol région mo Guidimaga région mo Hoddel Sarri e région mo Hoddel Garbi ko ɗiɗo région ngaji 5 jofa ko fati e ɗiɗon projet ji ɗum noon yidde mabɓe kay ko oɗo saaha joni fodde temedere e joyo ujunere neɗɗo tawa kadi kene mbawa hebde hano hannirta ni ndiyam labɗam tawa kadi ko ndiyam woni ndiyam l'eau potable ɗin yimɓe noon en tawe e nder capanɗe jeetati wuuro e nder ɗiɗo région ngaji 5 ɗi kalɗen matun kadi fodde temedde jeegom e capanɗe 4 lattirin woni tigui keblorde ɗin keblorde noon ma mahe nder école aji ha e nder dispensaire uji tawateɗi e nder ɗeɗon capanɗe jeetati guureɗe kalɗen e nder leydi he kala ha joni kabaruji men e ɗemgal pular se nummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen Macky Sall ko hoorejo leydi Sénégal o waɗi wayloji seeɗa e nder gouvernement makko hono Aminata Mbengue Ndiaye ko gonnoɗo jagorɗo kalfinaɗo awo o itti jaw e ngaluji tawateɗi e nder maaje o itti ɗum e oɗo saaha joni o watti ɗum présidente au conseil des collectivités territoriales woni tigui ko wiiten HCCT o lomti ɗon on poste ɗon o lomti ko Ousmane Tanor Dieng kettode kabaruji mon e ɗemgal Pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie seno mima to leydi Mauritanie jaafoɗon ko to leydi Sénégal paɗen mbiɗen hono Macky Sall hoorejo leydi Sénégal o waɗi wayloji seeɗa e nder gouvernement makko ɗin wayloji noon ko hono biteɗo Aminata Mbengue Ndiaye gonnoɗo jagorɗo kalfinaɗo awo nder leydi he o fate ngaluji nder leydi ngaluji tawateɗi e nder ngaluji tawateɗi e nder maaje e oɗo saaha joni o itti ɗum o watti ɗum présidente au conseil des collectivités territoriales woni tigui président HCCT o lomti noon on poste noon halfinano ɗum ko biyetenoɗo Ousmane Tanor Dieng jaltuɗo aduna eɗen mbiya tan yo yurmede Allah wone makko kawma jaltuɗo aduna noon kene wona joni guila e lewru juillet biteɗo Alioune Ndoye o maire mo Dakar leggal bitegal Dakar Plateau e oɗo saaha joni ko kañum tigui waɗa jagorɗo kalfinaɗo awo e nder leydi he on paami tigui kanko lomti Aminata Mbengue Ndiaye ha joni ko nder leydi Sénégal ceddoɗen aleta hanki o Macky Sall hoorejo leydi ndi o yaɓɓi koyɗe makko o yettima to galle ñande alet ɓennuɗo to o yaɓɓi koyɗe makko alet ɓennuɗo to nogas jeeɗiɗi lewru yarkoma mayno ɗum kanko Macky Sall o yaɓɓi koyɗe makko yettima ha e nder galle maître Alioune Badara Cissé kañum woni médiateur de la république nayimo toon noon ko jokkoyde enɗam e yettinde duwawuji makko caggal kay jaltugol aduna ɓi oɗon biteɗo Alioune Badara Cissé jaltunoɗo aduna ɓiyi ko jaltunoɗo aduna to dowlaci dentuɗi Amérique kono noon kadi Abdoulaye Wade e ɓiyuma biteɗo Karim Wade ɓeɗo kala mbaɗino téléphone ngaji mumen ƴettino téléphone aji mumen noddino téléphone tawa kadi ko duwanade e feccude sunare mabɓe e oɗon kamɓe ƴettude sunare mabɓe faade e oɗon taw ko gonɗo médiateur de la république caggal ɗum noon kanko haɗani noon kanko Abdoulaye Wade noon ñande nogas jeegom lewru yarkoma maynudu o ƴettino sete timmuɗo taw ko landa PDS e gardugol Daouda Wade ɓen o neli ɗumen to cité Issa Dème e nder leggal bitegal Hann Bel-Air noon to toon ko toon Guénesse ɗe mbanno ɓe jeehi ɗon noon ko yettinoyde duwawuji mabɓe e dow inde landa PDS kakala ɓe pottiti to noon e sete goɗɗo ko sete PDS e oɗo saaha joni ɓitotta ko e jenggue e gartugol oɗo biteɗo Oumar Sarr hono Ousmane Sonko mawɗo Pastef kañum e hoore mum e délégation timmuɗo ɓe garino toon yettinde duwawuji mabɓe ko noon kadi parti socialiste e gardugol Aminata Mbengue Ndiaye ɓe jettima toon yettinde duwawuji mabɓe jokkude enɗam Aminata Touré ko hoorejo catal bitegal CSM e Amadou Ba ko jagoɗo kalfinaɗo gueɗe nder caggal leydi e jokkodiral hakkude leydi Sénégal e leyɗele goɗɗe ɓeɗo foof gari yettinde duwawuji mumen e jokkude enɗam
ha joni kabaruji men e demgal pulaar to leydi Sénégal keddoɗen ha joni Mohamed Ndiaye ko hoorejo catal bitengal Rahma o waɗino noon conférence makko de presse e nder Kaolack yimɓe hewɓe noon gila yimɓe dawrugol ha e yimɓe galleji diine ha ko wite citoyen lambda yimɓe hewɓe garino notitade e nder conférence o noon o haali hen haala ɓuttan haala makka mawka no feewi o wi noon e nder oɗo saaha joni e nder haalande makko noon o holliri tigui wonde e oɗo saaha joni Macky Sall hoorejo leydi ndi ko joni tigui fuɗɗi ko wiyete mandat mum gadano woni son premier mandat tawa kadi ko e mbadi duuɓi 5 son premier mandat makko gadano e mbadi duuɓi 5 saabu kay o holliri tunnorgal leydi Sénégal ene yamiri kala hoorejo leydi nde ardoto leydi ndi kay bandaji ɗiɗi tawa hen mandat kala ko duuɓi 5 oɗo saaha joni noon ko joni tigui Macky Sall fuɗɗi mandat mum mo duuɓi 5 ɗum noon ko haalande mawde no feewi o noon ko e nder conférence hen hono noon ɗum ɗo noon ndeɗo haalande noon ene tengtina kay o holliri noon wonde oɗon Macky Sall ko Macky Sall tan kañum jogui hattane walla yaadiɓe mum woni yimɓe landa muɗum so tawi kay ene yiiɗi ƴamtoyde e mandat ɗiɗaɓo muɗum walla so tawi ko oɗo mandat goto yiiɗi ko Macky Sall e yaadi mum tan mbawi gaynude e nden haalande ndeɗo haalande noon ene tengtina tigui e oɗo saaha joni kulhuli e fayre mawde yimɓe jogui ha tengti e yimɓe dawrugol taw ko lundiyankoɓe ɓe leydi Sénégal kalata e oɗo saaha kala wonde Macky Sall e yaadiɓe mum goni koye ƴewde mosel hono saabu kay no Macky Sall jamiroyi ko wiyete 3e mandat e nder leydi he ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen yen ha to Yembel Imam Oumar Ndiaye ko gardinoɗo juma goto tawte kam e nder legal juma biteɗo juma Serigne Mansour Sy kan juma noon ka tawte tigui ko nder legal bitengal Darou Salam to Yembel kanko noon imam o ko jaltinoɗo aduna e ɗeɗo balɗe e nder jayndeji kewɗi noon jayde bindeteɗi ha e nder réseaux sociaux ji kolliranoma yimɓe hewɓe kollirino wonde o wasi fittanu makko ko caggal kay ko ɓi ko mo sellani taw ko gonduɗo e rafi hakkille ko kañuma yoɓi fittanu makko caggal ɗum noon e oɗo saaha joni noon on kabaru firtima ha sori ladde hollirama tigui kabaru o wodani o maayi tigui taw ko mayde naturel woni tigui mayde Allah tan ko ɗum o maayi taw hay goto waranimo kono noon hollirama tigui koreji makko kolliri ko wona joni lebbi 6 ko adi kay komo maaya taw ɓi komo sellani o biteɗo Waly Ndiaye taw finomo piggal musgal no feewi kono noon wona ngal piggal saabi kay hawo maayi hono no holliri kay e oɗo saaha joni jinnaɓe makko e doctoreɓe kala seno mima to leydi Sénégal koto leydi mari paaɗen Aset Subaka hanki o ko militaire goto faraysenajo mo hinde Barkan wasi fittade mum to rewo leydi Mali to tawa kadi waɗɗani meneka ko werla mabɓe noon taw ko werla blende mo wonno kañum tigui yaɓɓi e pittol bomba tufanogol e dow lawol to werlaji mabɓe ndewtano ko ɗon werla o fetti werla o yani ha ajji hen noon o wasi fittanu makko omo wiyetano Roma Pointo noon ko militaire mo hinde Barkan tawa kadi komo martaba brigadier o yaranno noon koye duuɓi 24 Emmanuel Macron ko hoorejo leydi France holliri hen sunare mum mawde no feewi e mette mum e basgol aduna kay oɗo jaltugol aduna oɗo sagata gorko tokoso kono noon kadi o nuldi duwawuji makko faade jinnaɓe e faade sehilaɓe oɗon koninke basɗo fittadu mum kono noon kadi Florence Parly ko jagorɗo kalfinaɗo nden ka Ekisal taw walla mbiyen chef d'état magakala nden ka Ekisal mo leydi France kañum e hoore mum holliri hen sunare mum mawde no feewi e mette mum on liddu awuji makko faade ɓesgu oɗon suka cankiɗo e faade kadi e sehilaɓe mum taw ko sehilaɓe makko des armes o holliri noon kanko Florence Parly ka holliri ɓoyata ma won jillu makko e nder leydi Mali o joddo Ibrahima Boubacar Keita o joddo e laamum kay ɓe jewtida ko fati e lien sécurité tawateɗo e oɗo saaha joni e nder leydi he kala siftinde on noon kadi ñande aljuma ɓennuɗo ko ñande aljuma ɓennuɗo ko waɗa boniɓe jani e base militaire tawateɗo e nder Indeliman Sara Meneka ɗon noon ɓe joɓinoma pittali 53 militaire yantude e civil goto woni jambour goto ɓe mbarminino militaire uji koninkoɓe hewɓe ɓe mbarmini ɗum ɓe biftima walla mbiyen ɓe majjini kadi koninkoɓe hewɓe ɓe jaadino kadi e werlaji militaire uji taw ɓe ndimdi hen kaɓɓirɗe ha keewi non taw kadi ndeɗo fedde witede groupe état islamique ɓen kañum e oɗo caha joni jeytima wonde janguji ɗiɗɗi kala woni jangu wangu e militaire uji leydi Mali yantude e nguɗo jangu yoɓingo militaire faysenajo mo hinde Barkan wonde ko kamɓe état islamique en ko kamɓe mbaɗi ɗina janguji ɗiɗi kala ha joni ko leydi Mali keddoɗen kalen e oɗo biteɗo madame Makoye Sissoko sokhna Makoye Sissoko ko gonnoɗo directrice commerciale de l'agence de l'aménagement des zones industrielles
industriel woni directrice AJ o wiyama tep non e oɗo saha joni omo tawe e nder niɓuru kanko sokhna makko ya Sissoko non ko badum debbo men oɗo wonde ministre des finances biteɗo Boiré Fili biteɗo Boiré Fili Sissoko ko mawnuma debbo ko mawnum debbo on non taw ko gonnoɗo ministre des finances ko kanko kadi wonno hoorejo fedde rewɓe taw ko ngal taw ko kaɗo landa wiyete ko lasma non ko landa ka Soumaïla Boubey Mayga men aɗa wonde hoore jagoɗo leydi Mali ka ardi ko kanko oɗon debbo wonno hoorejo ngal ɗon ɗiɓe rewɓe tawteɓe e nder kaɗon landa kanko noon o nanguira tigui e oɗo saaha joni ko tumede kay juuɗe makko e hunuko makko fof moddude e mbuñari taw ko mbuñari mawni no fewi e loskoji puɗɗiɗe waɗe noon o tawranoma tigui omo jogui facture aji kewɗi taw ko des faux facture de paiement wonande gollotoɓe ɗum noon e oɗo saaha joni losgoji ne jokki makko ha joni ko leydi Mali keddoɗen e nder leydi Mali noon bilan catal waɗama to si cimtol waɗama cimtol noon woni tigui rapport tugui kay ñande go lewru janvier 2019 hitande gonɗen ha yetti ñande go lewru jolal woni lewru novembre o gonɗen ndu hollirama tigui fodde temmedde nayo e capanɗe jeeɗiɗo e ɗiɗo neɗɗo wasi fittadu muɗum e nder leydi Mali tawa kadi ko waɗaɓe koye masɓe wawi ɓe pittali mumen e janguji wat boninkoɓe e pelle ceɓɓitiɗe mbaɗi emaɓe hollirama noon ñande go janvier 2019 nokku to wiyete kolonko to wiyete kolonko e nder falde mofti ko capantati e jeeɗiɗo neɗɗo mayno e nguna jangu ñande sappo e jeeɗiɗi mars 2019 jangu kadi waɗino to wiyete juura falde mofti toon ko capantato neɗɗo wasno hen fittadu mum ñande nogas e jeeɗiɗi lewru mars ñande nogas tati lewru mars to wiyete ogosogo to falde mofti toon ko temedere e capanɗe jeegom neɗɗo wasno hen fittadu mum ñande sappo e nayyi lewru mai 2019 to wiyete here makko no falde seegu toon ko sappo e joyi neɗɗo wasno hen fittadu mum ñande sappo lewru juin 2019 to wiyete Sobanu falde mofti toon ko capanɗe jeenayo e joyo neɗɗo wasno hen fittadu mum ñande sappo e jeeɗiɗi lewru juillet 2019 to wiyeten Kanga Fani Yoro falde mofti toon ko capanɗe nayo e go neɗɗo wasno hen fittadu mum ñande go lewru octobre 2019 to wiyete Bulli Kessi e to wiyete Mondoro ko capanɗe nayo neɗɗo wasno toon fittadu muɗum ñande go lewru novembre woni lewru jolal gonɗen ɗum to nokku to wiyete Menaka woni jangu sakken ngu ko capanɗe joyo e nayo neɗɗo wasi hen fittadu mum fof noon so hawri fof noon so rendi ene hawra e temedde nayo e capanɗe jeeɗiɗo e ɗiɗo neɗɗo wasɓe hen pittali mumen e nder ɗiɗon janguji sen ummima to leydi Mali waɗɗani Algérie ɓoyata Algérie yaha sumgoji mum taw ko sumgoji hoolejo leydi ƴewde kay poɗɗo lomtade e oɗo saaha joni oɗo biteɗo Abdel Aziz Bouteflika laamiɗo leydi ndi kene ɓuura duuɓi nogas sumgoji mabɓe noon taw ko sumgoji hoolejo leydi tijja tigui ñande sappo e ɗiɗi lewru décembre daratono ɗum e oɗo saaha joni en hollirnoma fodde nogas e ɗiɗo sagata déposé no kayitaji mumen ɗereji mumen gam yidde gembanade ko ɗaftodiral suuɓi yidde ardade leydi ndi e oɗo saaha joni noon catal halfinaɓe ko fate ɗin sumgoji ɓe kolliri tigui caggal nde ɓe jurni ɗin ɗereji ɓe tawi tigui ko yimɓe joyo tan kañumen jogui ɗereji timmuɗi ko ɓen ƴetta ko heddi ko foof ɗereji mumen mbaɗama rejeté ɓeɗo joyo noon ko kañumen tigui ƴetta ko ɓen goni oɗo biteɗo Abdel Aziz Blade e oɗo biteɗo Ali Ben Fils e oɗo biteɗo Abdel Kader Ben Grina e oɗo biteɗo Zeydine Mihoubi e oɗo biteɗo Abdel Majid Tibuna ɓeɗo joyo noon ko kamɓe tigui jahata kamɓe ɗiɗo ɓeɗo joyo noon ƴettaɓe kamɓe foof ko yaroɓe hakkude duuɓi capanɗe joyyi e jeegom fayi duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e joyyi ko ɓeɗo joyo ƴetta ko kamɓe kadi jahata ɗaftodiral gam yidde kay ƴewde gardotoɗo leydi ni taw ko sumgoji tijjadi ñande sappo e ɗiɗi lewru décembre so tawi kay ala ko faali sen numima to leydi Algérie koto Guinée Bissau paaɗen Guinée Bissau ne ɓoyata kañumen koye mumen jaaha sumgoji taw ko sumgoji hoorejo leydi suɓade hoorejo leydi ko ñande nogas e nayyi jolal gonɗen ndu ko nden tigui sumgoji ɗi tijja so tawi kay ala ko faali ɗum e oɗo saaha joni noon leydi ndi ne tawe tigui e crise dawrugol pattamle miijo mo hono mum kulɓiniɗo no fewi mo hono mum hewani yiide saabu kay e oɗo saaha joni oɗo saaha kala hollirnoma wonde tekkere ne luɓanno hakkude kay hoorejo leydi ndi e hoorejo jagorɗe ndi hakkude hoorejo jagorɗe makko kanko noon kanko hoorejo leydi ndi manda makko gasno ha laaɓi kono ko CEDEAO ñaagui noon nde o heddoto kay jappere hen o wawa wonde hen ha sumgoji ɗi
bennam sumgoji ɗi noon ko ñande nogas e nayi lewru gonɗen ɗum ɗi tijja kanko on noon caggal kay wasdemo famodirde e hoorejo jagoɗɗo makko ɗum tigui waɗimo kanko hoorejo o waɗi limogé o sammini hoorejo jagoɗɗo e oɗo saaha joni o suuɓi hoorejo jagoɗɗo goɗɗo kanko hoorejo jagoɗɗo ittaɗo o noon holliri tigui hoorejo jagoɗɗo kiɗɗo o noon holliri tigui wonde président o wawa ittudemo saabu mandat mum koko gasi ha laaɓi e oɗo saaha joni hay goto ala mo wawi wittude kadi hay goto ala mo wawi nomde kanko hoorejo leydi noon o suuɓima hoorejo jagoɗɗo kesso kañum e gouvernement mum foof e oɗo saaha joni leydi ndi ene tawe mayri noon deux premier ministre ene tawe mayri kadi gouvernement ji ɗiɗi kono noon e oɗo saaha joni kanko hoorejo jagoɗɗo kiɗɗo e gouvernement makko foof ɓe kolliri ko kamɓe goni légitime eɓe jokki golle mabɓe e oɗo saaha joni noon catala bitegal CEDEAO ɓe nelli toon sete timmuɗo délégation timmuɗo e oɗo saaha joni ene tawe nder leydi hen gam yidde ƴittude leydi ndi walludeɓe kay haaɓe ƴengta e nduɗo woynuta ko woyndu caɗele ɗiɓe goni beele sumgoji ɗi ne jara hano hannirta ni eɓe tawe aseda aleda hande o noon hollirama tigui kamɓe CEDEAO maɓe joddo e hoorejo leydi ndi biteɗo José Mario Vaz maɓe joddo kadi e gonnoɗo hoorejo jagoɗo kiɗɗo biteɗo Gomes mawɓe ɓe kolliri noon ɓe kamɓe noon ɓe kamɓe yimɓe CEDEAO ɓe kolliri tigui ɓe joddotako e hoorejo jagoɗo kesso cuɓalo joni kañum e gouvernement mum foof saabu on gouvernement ko gouvernement illégitime kadi ko gouvernement illégal woni mo heptinaka koto leydi Tchad cakkitotoɗen e nder leydi Tchad noon ngal nder leydi Tchad noon ndeɗo kaɗo landa witeka MPS woni mouvement patriotique du Salim ko landa hoorejo leydi ka woni parti au pouvoir ɓe joɗima noon aseda hanki o ɓe joɗima jonde mabɓe taw ko jonde mabɓe congrès nden jonde congrès noon ɓe jooɗi jonde congrès nde noon ɓe joɗima ɗum tigui jonde mabɓe congrès ɓe joɗima ɗum ñalawma hanki o e nder lamorgo leydi ndi e oɗo saaha joni noon ɓe ndendini dendagal militant ji landa ka kala ɓe ndendini ɗum e oɗo saaha noon ɓe jiiɗi tigui ko heblelade sumgoji taw ko sumgoji sarɗoyeji woni député ji e sumgoji witteɓe sumgoji local e oɗo saaha joni ɓe jiiɗi yuɓɓinde ko ɓoyata musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno ko tongude ne kabaruji meɗen ngal pular to jaam Allah jogomi jogo on Bodo mantan bodo jubai sifati Muhammadu Enen malal, enen dadal, enen kisal Nel dada sabiyur mende men ko Muhammadu Mahi ko dar podo kadi mo yumdi toni Kite bote nare koto onde fonde Muhammadu ene ñemba su karñiƴa annabi danugol koɗe carŋe poɗɗe ɗe ñilkanoro Muhammadu sangaji ma so nelaɗo men eɗen jaltida ene wuri kadi eɗen urdi haala Muhammadu nde o yiyade ko koɗe ɗiɗi fo cuddoto molo tinyimbi rala khadami laylakum qad halla fi khimatin min daril khiyam ana wa'tir bakhira khayra al-bukhari wa سجادات تكريمان على المولى الملك وقال الملائكة أبواب السماء فتحت كذا الجنان ونار الشمس في الحزام musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno komin tongan noon kabaruji men e ɗemgal pular ñalawma hande o ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba so tawi ala ko faali ñalawma janggo ma en ketto musidɗo men sehil men ceerno Abdoulaye Sarr kettoki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on